Camoro. والله مولو مولو والله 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 إيه بسم الله بسم الله جوني هو إيه كلي ده اللي بارو ده بيجي دي حالتي هولنا ده ندينيرتي هولنا ده جو من دينيرت تا وات بنكر راجي فتا والله منا ما بسم الله
Non, musibbe bandiraabe teddube arno wadade ne do yewtere ko musibbe jamiwen jamiwen wol kongol ngol jidda wayno rati ceerno Yaya a jaama mi weltima kadi mbiɗa yetto bandiraaɗo gorko woni tagguji ɗi ɓe o haalndeeɗo ko toɓɓe mbaɗɗe importance ɓe nganndanɗaa hoore maa kadi so Allah jaɓi kala nde goɗɗo amen juuɗi inchallah woni wattere mi yettina ɗum ɗoone nelaango makko ngo woni eeraango makko ngo haali ngo wani mami haalangu bandiraaɓe ɓe so wonaa ɗum ko wiide bandiraaɓe ɓe tan ɓe njaaraama mi weltima no feen e kadi hankkadi hankkadi ne wayde presque émission are gasɓe ni ene haa sahaa gon ko neldude eeraango tan kadi e bandiraaɓam worɓe ɓe wandiraaɓam rewɓe fuɗankooɓe ɓe kamɓe fof yo ɓe tiinmo ɓe ngona junngo wooɗo ɓe nanngondira par ce que hannde aduna o kala ɗo njiiɗa yimɓe ne njoggii doole ko ɓenndude so tawii yimɓe ndenndaani mbaawaa jogaade doole so njii hannde woni wona leeɗe ne hannde ne fadi dogo loppe ene mbaɗa respecté aduna o fof no wayno dowle amérique ni e par exemple aduna fof ne noori ko ɗumen ko joomum men ko renndude ko dental soe ɗon haa programme français wii ko si ligno qui fait la force so ligno ko ndenndal hokkat doole ko ndenndal hokkat doole donc so wiide bandiraaɓe ɓe tan yimɓe tiinno ɓe mbatta hakkillaaji e fuuda meeɗen en ngalaa ngalu hay ngoodu ɓurndu ngalu ngu jogude fuuram meeɗen meeɗen ɓe en hannde ko kañe ko jamaa ko fofof par ce que so njii hannde ɗum ɗoone leeɗeele goɗɗe no ngummoo arrêté sawdiiɗe en balla meeɗen goɗɗe tugu koɓe no ngummuuɗoon ne njaha fuuda ne mbiye ɗi ene mbiya ene mballa yimɓe walla ene ndemate kadi wonaa wallude yimɓe addi ɗumen ɗoon walla ne ngaddi tracteur uji ɗumen ne mbiyana ne ndema ɗo par ce que ko ngaluko ngalu jogiɗen donc timmiɗen mbatten hakkille e ngalu meeɗen ngannden kadi ko ɗum tan jogiɗen nantuɗen heen haa tiiɗa amen haa jam ara tawa en heen ɗumɗuuɗu meeɗen jamgo jam so ngarii kadi ara tawa en heen kadi mbaɗa wattima kadi wanniraaɓe meeɗen rewɓe yoɓe tinno men weldan eeraango yoɓe tinno yoɓe mbattu hakkille maɓɓe e gade ɗe e association aji ɓeɗe ɗin coseeɗi ɓe njahaɓe nooruyo banuuji ɗi a nanii de ɓe mbaɗa heen doole maɓɓe ɓe tinno kamɓe na nani wooda fotie mo ngannduɗaa kadi enen kadi en waawi naftude en enen rewɓeɓe enen worɓe ɓe bandiraaɓe sehilaaɓe fuutankooɓe mi salminii onoon jaaraama eeyi bandiraaɓe tedduɓe sehilaaɓe fuutankooɓe
mbiɗa jami man ɓe jarama. Ɗum noon musidɗo men Lamin Diallo hedditiɓe ɗo ene ɓoggol ɓe ɓe camani ɓe waynono yimɓe jarnaɓe uddana en radio ngo ha janngo so Allah jaɓi inchallah taala. Thank you.